Jamde jetati silmaji capantati woni Dakar la morde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to wiyete Paris la morde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jaam Allah wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko alkamisa nogas e goho lewru jeetati ɓuuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hande ko ñalande teddinirande loriɓe saabu kuliyankaku o rafino teska e nder guure kewɗe Sahel to Mali hakkudere leydi ndi temedde guure bonnama hewɓe dogui moloyi to Bandiagara ɓe no gondi e caɗele jowitiɗe e gonka mabɓe yidde mabɓe o saaha ko guure e ndiyam e koɗorɗe. Nigéria ko famdi foof yimɓe capanɗe joyo maayi e fiyande nde bandiji gaɗi jawle mabɓe tettama yimɓe diftama cuuɗi duppama ko ɗum woni limore nde bandiji gaɗi talata hecci hanki e ley guure kewɗe rewo leydi ndi e nder diwal Katsina. Horeɓe konule leyɗele tawdade fedde bitende oton jewti hanki e dow batu internet alhaali Ukraine e toɓɓere ko fewti e nden kadi leydi wonno koɓe jewti e nder hen horeɓe Russie ñingi jaɓɓal leyɗele Europe naji ɗi ko fewti e alhaali mayen gartu hen. ko adi fof puɗɗorɗen oɗo kabaru to leydi e Guinée ɗo woɗɗani Sénégal ko jaya waɗi toon hanki jamma ko ɓartere leydi woɓɓe mbiya fatere leydi ko ɗum waɗi to wiyete Maneya ɗo natirde Conakry lamorde nde ko famdi fof yimɓe jeenayo maayi hen ko ɗum holliti mi jayndeji e Guinée hande subaka may garto oɗo kabaru barmuɓe hewɓe du waɗi ko wona ɗum kadi cuuɗi kewɗi no keddi o saaha ɗo kalten ɗo e ley leydi wittoji ɗi noon na mbiyen tefoje ɗi ana jokki gam ƴewtude e yimɓe